Umar to Sama yoni, to Saare Salu, to Saare Ñaano, to Saare Kali, kono wattu yoni haa to Yero Ajo, to Sinthiou Paring, Siraman Jalla Boy, to Saare Geɗaɗo, kono wattu yoni haa toon to Kayel, haa to Tehel, ene jeeya ngarrindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Mani fuɗɗoro toon to leydi Italie, haalen kay ko fati Serie A mo leydi Italie, ñalngu nayi biɗɗo noon fotite hiɗe jokki yuɓɓinede toon to leydi Italie, to leydi Allemagne, ko fati Bundesliga mo leydi Allemagne. Taw koye ñalngu nayi biɗɗo noon fotite kay hiɗe jokki yuɓɓinede toon to leydi Allemagne, to leydi Espagne. Mani hetto Amadou Ba di hoodere Pulaar ko fati La Ligue Santander mo leydi Espagne, taw koye ñalngu jeego biɗɗo ɗen ɗon fotite kay hiɗe jokki yuɓɓinede toon to leydi Espagne, toon to Premier League mo leydi Angleterre, ñalngu joyo biɗɗo ɗen ɗon fotine kay hiɗe jokki yuɓɓinede artan tan en jencude majje ko Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi France. Ma en haal ko fati Ligue 1 mo leydi France, taw koye ñalngu jeego biɗɗo ɗen ɗon fotine kay hiɗe jokki yuɓɓinede koye kikiɗe hannde noon ɗe timmata yuɓɓinede haa laaɓa toon to leydi France, to leydi Portugal. Ma en haal ko fati Premier League mo leydi Portugal, ñalngu nayi biɗɗo ɗen ɗon fotine kay hiɗe jokki yuɓɓinede toon to leydi Portugal, to leydi Sénégal. Ma yaha toon to Fouta e Kumbaru, toon to région de Matam, taw ko toon to zone Jeeri, haalen kay e on ɗon tournoi jokkuɗo yuɓɓinede toon to leydi Sénégal. Musidɓe tedduɓe, tan goɗɗe jooni njaayuɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe, aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma o ko dewo hoore biro 18 yarkoma hitande 2020. Kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ene mbirɗen e gardindi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to Serie A mbo leydi Italie, haalen kay ko fati e ñalngu nayi biɗɗen ɗon potite ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to leydi Italie. Ɗen ɗon poti noon ɗe jokkini taw kay ko derby Lombard hakkunde kay Inter mbo Milan kañum tigi huccodirno e AS Milan, kono noon ngal ɗon potal ne kay ko AS Milan kañum tigi heeɓi kay fartaŋe yaadude on ɗon derby. Ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Inter Milan, taw ko baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel toon to Serie A mbo leydi Italie. Kikiɗe hankin ɗen ɗon potite jokkino hakkunde Sampdoria kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lazio mbo Rome, kono noon ngal ɗon potal ne kay ngal waɗi bettere kay caggal kay nde Sampdoria fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lazio mbo Rome baluji tati wondude ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie. Kikiɗe hanki udnoɗen ɗon potiti kay ko hakkunde kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi ya noon jillu ha toon to Crotone, kono noon ngal ɗon potal ne kay ko 1-1 woni kongal gayniri toon to Serie A mbo leydi Italie. Noon heddoɗen ɗen ɗon potiɗe jokkino yuɓɓinede e ñalawma hannde hakkunde kay Bologna kañum tigi jaɓino Sassuolo, kono noon ngal ɗon potal kay ko Bologna kañum tigi fola ha e dingiral mum baluji nayyi wondude e baluji tati. La Spezia kañum tigi jaɓino Fiorentina, ngal ɗon potal ne kay ko 2-2 woni kongal gayniri kikiɗe hannde toon to leydi Italie, toon to Serie A mbo leydi Italie. Ɗen ɗon potite jokkino toon to Grand Stade Olympique mbo Torino hakkunde kay FC Torino kañum tigi jaɓino Cagliari, kono noon ngal ɗon potal ne kay ko Cagliari kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Torino ha toon to Grand Stade Olympique mbo Torino baluji tati wondude baluji ɗiɗi. E oɗo sanga noon ɗen ɗon potite ɗe jokki toon to Serie A mbo leydi Italie, taw koye ñalngu nayi ɓijo hakkunde kay Udinese kañum tigi jaɓɓi Parma, ngal ɗon potal noon dawal gadnal gasi, kono noon ko 1-1 woni kongal woni yarude oɗo sanga toon to leydi Italie. Noon e kikiɗe hannde uda ɗen ɗon poti sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 toon to dingiral Olympique. On faami kay ko toon to lamorgo leydi Italie, taw noon ko hakkunde AS Roma kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento toon to Stade Olympique mbo Roma. So ni mima toon to Serie A mbo leydi Italie, no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Haalen kay ko fati e ñalngu nayi ɓiɗɗen ɗon potitne kay ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to leydi Allemagne hakkunde Armenia Bielefeld kañum tigi jaɓino kay Bayern de Munich, ngal ɗon potal noon ko Bayern de Munich kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Armenia Bielefeld ha e dingiral mum baluji nayyi wondude baliyel gotel. Ɗin ɗon baluji nayyi noon ɗiɗi ɓen ɗon wiyeteɓe Bayern de Munich loggi kay ko on ɗon wiyeteɗo Roberto Lewandowski kañum tigi loggi ɗiɗi, on ɗon wiyete Thomas Müller loggi hen loggi ɗiɗi toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. E kikiɗe hanki noon udnoɗen ɗon potiti kay ko hakkunde Borussia Mönchengladbach kañum tigi jaɓɓino Wolfsburg, ngal ɗon potal noon ko 1-1 woni kongal gayniri toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Heddoɗen e kikiɗe hannde ɗen ɗon potite jokkino hakkunde FC Cologne kañum tigi jaɓɓino Eintracht mbo Francfort, ngal ɗon potal ne kay ko 1-1 woni kongal gayniri oɗo sanga to haalten ɗo noon ko Schalke 04 kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Union Berlin, kono noon ngal ɗon potal dawal gadnal gasi hay goto e maɓɓe heɓan ko wiyete loggol. Sen imima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu joweɓijo jokkino yuɓɓinede toon to leydi Espagne, ñalngu jeegoɓijo yafuɗon jokkino yuɓɓinede toon to La Ligue mbo leydi Espagne. Yatten hen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar, caggal kadi ɗin ɗon kippuji mawɗi kala foola toon to La Ligue. Ceerno Amadou Ba, jam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pulaar, kalten koye ñalngu jooɓijo toon to La Liga leydi Espagne, kikiɗe hanki jokkino toon to Valdebebas ko Real Madrid jaɓɓino Cadiz, kono noon ko Cadiz fooli ɓe gotel e ndiga. Ceerno Oumar Diallo udduno ñalngu hanki o noon ko Getafe kamen jaɓɓinoma oɗo kippu biyeteɗo Football Club Barcelona. Kono noon ko Getafe fooli ɓe toon to Coliseo Alfonso Perez tago loggel gotel e ndiga wadde mbiyen kikiɗe hanki kam. E ɗiɗo kippuji ɗi Espagne mawɗi fof ɗi jani caggal kam oɗo kippu Sevilla nde folano tako derby Andalus heɓi polgu tan hanki ko kippu mo Atlético de Madrid toon to Balaido. Ceerno Oumar Diallo oɗo kippu mo Eibar kamen tigi jaɓɓino Osasuna ko ndiga e ndiga ɗum noon ko ñalawma hano ko Bilbao ne ko kam jaɓɓino Levante ko Bilbao fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga kikiɗe hano noon oɗo saaha mbo kalten ɓoyani toon to Madrigal ko potital gasi toon ta ko derby Valencia ko Villarreal he Valencia pettidanno ko Villarreal noon fooli Valencia ta ko loggi ɗiɗi wondude e gotel ɗin loggi noon loggi ɗi to bangge Villarreal ko oɗo biyeteɗo Paco Alcacer wondude e Dani Parejo ɓe fof noon siftinde ɓe petti toon to kippu mo Valencia to bangge loggol Valencia noon ko Gonzalo Guedes loggi ngol ɗon loggol siftinde noon kippu mo Villarreal heɓi kartal boɗeyal ta ko biyeteɗo Kubo ta ko fettiyanke mo Villarreal. Oɗo saaha mbo kalten toon to Mendizorroza Ceerno Oumar Diallo ko Deportivo Alaves équipe mo Victoria kam tigi jaɓɓi toon Elche potital ngal noon ko oɗo saaha ngal woni e heblanede ko noon tigi oɗo saaha mbo kalten Huesca kam ne woni Sociedad Deportivo Huesca oɗo saaha kamen tigi jaɓɓi Valladolid toon to dingiral ngal Huesca uddata potite ñalawma hande noon walla ñalngu no jeegaɓijo ha laaɓa ko Real Betis Balompié ko kamen tigi jaɓɓoto Real Sociedad sanga waktuji 9 heure mo Espagne ɗum noon hawra toon to Uleri Bamba sanga waktuji 7. Amadou Ba di hoodere Pular toon to La Liga hakkunde kay on ɗon équipe mbo Victoria hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Deportivo Alaves kañum tigi huccodiri Elche kono noon ngal ɗon pottali ngal yaare hojomaji 18 hay goto heɓani loggol kono noon ne kadi Deportivo mbo Huesca kañum tigi huccodiri e Real Valladolid ngal ɗon pottal ne kay ngal yaare hojomaji 20 hay goto e maɓɓe heɓani ko wiyete loggol. Sen imima toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pular faden ko toon to leydi France. Halen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi France ñalngu jeeɗaɓijo jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin hakkunde Olympique mbo Marseille kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Bordeaux ngal ɗon pottal ne kay ko Olympique mbo Marseille kañum tigi fooli kay Bordeaux balluji tati wondude baliyel gotel toon to Ligue 1 mbo leydi France noon ɗen ɗon pottiɗe jokkino yuɓɓinede e ñalawma hande toon to leydi France taw noon koye ñalngu jeeɗaɓijo toon to leydi France noon e kikiɗe hande kay ko ɗin ɗon kippuji kay woni jokkuɗi hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Strasbourg kañum tigi jaɓɓino Olympique mbo Lyon ngal ɗon pottal noon ko Olympique mbo Lyon kañum tigi fooli Strasbourg ha e dingiral mum balluji tati wondude balluji ɗiɗi. Angers kañum tigi jaɓɓino Metz mbo Abibou Diallo ngal ɗon pottal noon ko 1 e 1 ko noon ne kadi AS Monaco mbo Diawo Baldé Keita kañum tigi huccodirno e Montpellier mbo Souleymane Camara ngal ɗon pottal ne kay ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri toon to Ligue 1 mbo leydi France noon heddoɗen ɗen ɗon potiɗe jokkino hakkunde FC Nantes kañum tigi jaɓɓino Stade Brest ko noon ngal ɗon pottal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe FC Nantes kañum tigi fooli kay Stade Brest balluji tati wondude baliyel gotel. Saint-Étienne kañum tigi jaɓɓino Nice ngal ɗon pottal ne kay ngal gasi ko ɓooyan toon to leydi France ko nan ko Nice kañum tigi fooli kay Saint-Étienne balluji tati wondude baliyel gotel. E kikiɗe hande uddat ñalngu jeeɗiɗi toon to Ligue 1 mbo leydi France ha laaɓa sanga watti 21 ɗi fana e hojom ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lille kañum tigi jaɓɓoto koye Lens toon to leydi France. E sifnorno noon Ligue 1 mbo leydi France kay ñalngu jeeɗiɗijo fuɗɗi kay gila kay e ñande mawde toon to leydi France taw noon uttuno ɗen ɗon potiri kay ko hakkunde Dijon kañum tigi jaɓɓino Stade Rennes mbo Mbaye Niang ngal ɗon pottal noon ko 1 e 1 woni ko ngal gaynirno udduno ɗen ɗon potite ñande mawde toon to leydi France ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Nîmes kañum tigi jaɓɓino kay PSG mbo Neymar Junior e wondude Kylian Mbappé kono ngal ɗon pottal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe PSG kañum tigi folno Nîmes balluji nayyi wondude e ndiga. Sen imima toon to leydi France en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pular faden ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu joyeɓi jokki yuɓɓine toon to leydi Angleterre yatten hen ko Amadou Badi hoodere Pular kanko waɗanten cimtol ɗen ɗon potitinoɗo yaari. Ko noon tigi giɗo Pular ha joni sen gimmima toon to leydi Espagne mbatten tabal jen toon to Premier League mo leydi Angleterre kalina ñalngu jowaɓijo uditino kikiɗe hanki o hakkunde kippu mo Manchester City kam tigi jaɓɓino Arsenal kono noon ko City fooli ɓe gotel e ndiga. Newcastle United kamen jaɓɓino Manchester United ko Manchester fooli ɓe loggi nayyi wondude e gotel. Ceerno Oumar Diallo ñalawma hano noon jokkino hakkunde Chelsea United kamen tigi jaɓɓino Fulham ko 1 e 1 ko noon tigi Crystal Palace waddi e Brighton Hove Albion. Oɗo saha mbo kalten noon ko Tottenham mo Harry Kane kamen tigi jaɓɓi West Ham kono noon potital ngal woni ko e dogde. Oɗo saha kam ko Tottenham ɓili hen baluji tati wondude e ndiga ta ko dawal gadanal ɗin baluji noon oɗo biteɗo Harry Kane heɓi hen baluji ɗiɗi oɗo biteɗo Son heɓi hen baliyel gotel. Ceerno Oumar Diallo ngal potital noon wawi wonan oɗo biteɗo Gary Des ɓiɗɗo leydi Gales fartane caggal kam Ɗi wawi tigi heɓde hojommaji mum gadiɗi toon to Londres, caggal immade ɗum toon to Real Madrid, yaɓande ɗum toon to Tottenham. Ceerno Oumar Diallo uddata ñalawma hano noon ko hakkunde Leicester City, sanga waktuji 8 pawɗi hojommaji 15. Min tigi jaɓɓoto Aston Villa ñalawma janngo, sanga waktuji 6 e feccere ko West Brom, kamen jaɓɓoto Barlen. Ɗum noon ko uddata potite ɗe ha laaɓa ñalngu jowaɓijo ko hakkunde Leeds United mo oɗo biteɗo Rodrigue Moreno, kamen tigi jaɓɓoto Wolverhampton mo Adama Traoré, sanga waktuji 9 heure mo Angleterre. Ɗum noon ko ñalawma janngo o. Giɗo Pulaar ko ɗum woni ko ɓuri teeŋtu ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. Amadou Ba di hoodere Pulaar mbo weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma toon to dingiral Wembele. Ngal ɗon pottal kay ngal jokki kay yuɓɓinede ha ngal yaare hojomaji 67, taw koye dawal ɗimmal hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham mbo Harry Kane kañum tigi ɓili hen taw kay balluji tati wondude ndiga sen imima toon to Premier League mbo leydi Angleterre ha laaɓi. Ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar. Faɗen ko toon to leydi Portugal, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal ñalngu nayi ɓi jokkino yuɓɓinede e kikiɗe hankin toon to leydi Portugal hakkunde kay Sporting mbo Braga kañum tigi jaɓɓino National. Ngal ɗum potal ne kay ko Sporting Braga kañum tigi foli kay National balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗe hankin noon. Ɗen ɗon pottite kay uddunoɗe kay ko hakkunde kay Samba liɓitake Samba liɓa daro. On faami kay ko hakkunde Sporting mbo Lisbonne kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon Sporting mbo Lisbonne kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Porto mbo Moussa Marega. Kono noon ngal ɗum pottene kay ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri hakkunde kay Sporting mbo Lisbonne e FC Porto mbo Moussa Marega toon to leydi Portugal. Heɗoɗen ha hande noon ɗen ɗon potiti ɗe jokki taw ko ñalngu nayi ɓi toon to Premier League mbo leydi Portugal. Eɗen ɗon poti noon hiɗe jokki kay taw ko ñalngu nayi ɓi caggal kay nde Parcos de Ferreira jaɓɓino Sociedad Santa Clara. Ngal ɗum pottane kay oɗo sanga ngal gasi yuɓɓine toon to leydi Portugal. Kono noon ko ɓen ɗon wiyete Parcos de Ferreira kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyete Sociedad Santa Clara kay balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e oɗo sanga noon ɗen ɗon potide hiɗe jokki toon to leydi Portugal hakkunde kay Belenenses kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Moreirense. Kono noon ngal ɗum pottane kay e oɗo sanga ngal timmi toon to leydi Portugal. Kono noon ko ndiga e ndiga e oɗo sanga to halten ɗo ɗen ɗon potiti ɗe jokki taw koye dawal gadnal toon to Ligue 1 mbo leydi Portugal. Taw noon ko ɗen ɗon potiti ne jokki hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Farense kañum tigi jaɓɓi Famalicão. Ngal ɗon pottal noon ngal yaare hojomaji 24 taw koye dawal gadnal. Kono noon ko Farense kañum tigi ɓili hen taw baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hande uddaɗen ɗon poti sanga wattu 21 ɗi fana e hojom wonande heure uji Europe. Ɗum noon hawra toon to Siraiman Dialaboy sanga kay wattuji 19 ɗi fawana e hojom ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Rio Ave kañum tigi jaɓɓoto kay Benfica Lisbonne toon to leydi Portugal. Sen yimima toon to leydi Portugal, ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Sénégal. Ayi hen kay ha toon to Fouta e Kumbar, toon to région de Matam, taw noon kadi koye commune mo Ɓokki Diawe. Haalen kay ko fati e on ɗon tournoi wonɗe yuɓɓine toon e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon pottiɗe jokkino hakkunde kay AS Kirène kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Tehel. Kono noon ngal ɗon pottal ko AS Tehel kañum tigi foli kay AS Kirène baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hande ma ɗen ɗon pottite jokku kay hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Tunti kañum tigi jaɓɓota kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Kawel toon to leydi Sénégal. Ɗen ɗon potiti noon ma ɗe jokku kay e kikiɗe hande, kono noon man arto e jencudi ngal ɗon pottal taw koye kabaruji meɗen faadi. Ɗen ɗon potiti noon kay koye ballal musidɗo men Ceerno Yaya Mamoudou Ka. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko mare nanan kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar toon to leydi Espagne, ko fati e La Ligue mbo leydi Espagne, jencuɗi ɗen ɗon potide ha toon to Premier League mbo leydi Angleterre. En hettike Amadou Badi hoodere Pulaar ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon Guiɗo mo Diallo Mar Demel Diallo.